Gino. Yom gendam gaddu de gendi yankobe ngam darana de gendi. Ufidu mo dono sampar salmitu ono juro ono jarno ono. Dono sampate wairi huchi de modon wad lemon yewtire. Wow, the wonderful Egypt. Sad in Bayrundiri. Onon linulam, onon yipam. Ngati wadan de on yewtere. Olore modon. Eden kibi. Adude. Shen manganuda. En chusimo. Ngam darad huchindir de elenyolungol. Kongonot en wadde. E wane. Yewtirde ila radioji ha television ngaji en garti hande non yidde wadude mabbe kadi jewte tawi dum tayindirino ko juuti sel eden jogi chen mo ganduda eden mo inira inde na ganduda ma en nanton ko woni halanam halamen wonno en tiskima halamen nani hebi bonnede der aduna o yogabe hoddibe ina yidi warde halameden woni demgal men e dendangal leedele debe ngoni dum non addani en kalanino en innirino jewte meden halanam konon garben joni biiden halanam halamen bela Allah walta haqillaaji meden e darade etade halde gal men gal woto gal mayrude men ngol mayra en momtuden natten wad en jetti dendangal bibbe fulbe nuddirtebe hande ngendiyankobe rewbe be e worbe be ngendiyankobe daranibe lenyol tawi tigi ko e der diine be buri dillude habe ganda kono ko be gendi yankobe en yetti kadi gendi yankobe wobbe be ganduda ina dilla e lenyol gol daranaade lenyol gol kono tawi kambe ko be dawri yankobe to bangi dawru gol woni golle mabbe ko tombe tawate wobbe fagotobe fagudi yankobe be ganduda ko gendi yankobe darani be lenyol e wobbe be ganduda mbadarati ko nalankaago e der nalankaagal mabbe tiskite wonde kambe kay ko be gendi yankobe darnibe lenyol mabbe e eden jettabe eden duonobe eden torobe de Allah eden tornobe Allah de Allah beydan tabe cellal wurnabe ngurnam juddam bela be jottuno e pandale de be jogoni lenyol meden ewa eden putro e der hala men bare miden ko hala men e der leydi men biyetendi Mauritani en tini ton hala ko ganduda e ko sofi e ko hulbini e ko metti e ko boni no fiwi wonande lenyol meden wiide e ben jetta demgal men ngal ganduda bindi mum en jitino eden binda bindi mum e do demgal mudum e do mbadi ne ganduda yimbe na innirno dum latin tawi sen jeyi ha en wittuji men luggidi ma en tawndeke hay ko biiden latin hore mudum jeya ko windere nde fof rendi indon bindi do di jaltata do ko don tigi bindi beteedi bindi arabdi kay ko e mo en ko don jaltata joni non ko jaaden hen duubi hande wodi bibbe fulbe arbe ngaddi kadi ciodol gongol bindol betengol adalam ngol arno kadi ha joni ko beydude fitina e leltinde e jibde ko gonaden e dow mum tawi en baawa famde holko addingol holto gol iwi wittoji men kollani en wonde fulbe meedi windirde din bindi joni non arayi kadi e leydi Mauritani bibbe safalbe be ganduda ka en ina jidi koye mun kersani kulani huccidde e liddi goddi
tawi ka enne fuf ko liddi alla tagi ummidi e nelal jomirado neldi kala lignol e mgal mum e bindi mum e pinal mum be ngidi wiide joni kambe yobe ittu ko e mabbe be towuna be mbada kambe de ko be burbe heddibe be be ngaddi hen penale di ganduda godani yiddi hollude galdo demgal di ko demgal annabagal wala ko demgal dine yankawal wala ko demgal hono islam yankowal ndeke sen duti tima e bangi gandal ma en taw ala demgal gal Allah windiri yo gal won demgal nelal ko hen annabi o nelate wala ka do hala ko hala annabi o tan wala hala ka do ko hala jabdo Allah o tan ina rewa Allah ko kanyum jeyi galdo demgal arani ko kanko ala do dum wodi ala do dum winda demgal wi'ete ko o do nelama e demgal lenyol mum dum jomiraado subhanahu wa ta'ala ko non wi o wi demgal gal do o do nelaado o nelama e demgal lenyol mum ha fenyina nawe geno mabbe woni joom mabbe godal makko e addana be gandal gal ganduda ina waawa jokkundirde be e geno woni non e gal don demgal ko do gal wodno hade makko e neleedo yo haaldu e lenyol makko waddi demgal ala gal ganduda gal wadira tan ko ha neddo nele hakkune mudum e geno o tagana dumen demgal gal be kaldata hakkune mabbe e geno ala demgal arata ko e lenyol so lenyol gol jabi Allah e songol jabani Allah e songol andi Allah e songol andani kangul kay gol tottama gal do demgal yo gal won kumtirgal haajuuji mabbe fenyinana be ko wi'ete gandal e pinal focca hakkillaaji mabbe fewde e pewal waddi non so tawi en duttiima ha joni ngam ƴewtaade mbela ngal do demgal ngal be mbiyata arab ngal mbela ngal do ko ngal demgal nelaado mbela ko ngal demgal annabiijo ala sinno woni no ko ngal demgal annabiijo ko lenyol makko waddi o nelate tan ko e lenyol makko on nelanoobe adani adani yankobe nelanoobe tay ko e lignol mu en biya ben ina bawno andude kay ko e demgal mumen e lignol mumen o do nelaado nela so tawi non joni o do ari wi'ama ko windere de fof o nela e mum waddi o wawa tottede demgal gotal ngam windere de fof tawi jomirada wadani demgal gotal windere de fof ina futi e maggal ina kalangal ina ngollerangal kutorogal ala demde de kanko wela windide kanko jippinide kanje fop o saridi e der windere makko de dendangal lignol fof non jogi hen jelogal mum kanyum ko gal do demgal woni demgal mum wadde so tawi o nelama o wawata addude ko demgal gal ganduda so haaldi dum bebe o battundiri wallo demgal gal winde e deftere nden deftere wona jodan tonde dendangal demde godde de ina dago kanji fof demgal gal watte hen gal sare e aduna he yimbe gandira dum joomu mum en kono so tawino ko ka andude tan hakkune mum en e pine mum en hakkune mum en ko e mum en nden mo wawno wi'ede ko nelaado e lignol makko wadde non woti en puntire dum laabi kewdi e nder leydi Mauritani en putti e sagata gorko o holli en o jaggi safalbe nyore nden nyore hollata ndeke kambe e be ngandi e nder ko e mabbe leydi Mauritani di wona leydi mabbe enen feenya e nder ngoddo nden nyore de o jogguno be do safalbe ndega kay o do dine hore mum be gaddani dum
ono fulbe wonbe muritani be wala balebe wonbe der lidi muritani biddo gorko pullo jeado der lidi muritani mo jaa wuro wiyetengo seyli babi e der dannule makko o woni hande ko e lidi biitendi israeli kono o wi de o woni e der lidi libi o hoddi e safalbe muritani na do be njodo do be gonnobe kodi do o wi ko cuudi ngoni ton gardo fuf natata suudu mum ala bafal choketegal kono no bodi ritoyi jippinaadi der gonata nde o arti kanko o naadi suudu mabbe o leli heddibe safalbe hoddibe be o jeydaabe don ben gartoyi chagal makko de ngari tan o fini o tini wonde be garti kono be kaadi ko e salon jodade be yewta e be gardi e safalbe libinaabe be uddidi television mabbe e be ƴeewa yimbe taccinaabe leydi Mauritania ina nawa leydi Senegal wala Mali goto e murit e libinaabe be mbi onon kam beedo mate wana e der ndido leydi jeya saka ina jaltine leydi ndi wala saka an jalta leydi ndi na jaha o chapata Mauritaniaaji goto hebbi TV be ko kambe tigi non jeyi leydi Mauritania wi beedo ko kambe jeyi leydi ndi o wi joni non holko duñibe e yaltude leydi ndi ena woppira mon leydi ndi o wi beedo kala ko hebibe minen min puntiribe ko islam min kebribe ko hollude wonde minen ko min islamiyan ko islam ko e demgal amen e pinal amen e wa be jangirta dum wi be jogi amen hurum e yidde mawde teddini amen hamin bay foldebe min poliribe ko funtirdebe islam o wi wadde ko onon gadde mabbe islam on hibiti wi a haydum min gaddane mabbe islam wonno safalbe berbernabe be ina gandi kayen kay wona be do tigi woni addube islam e der leedi o wi non chagal dum kanko ne do nani do kaado hala o nuddini o beydi deje woto be tindini wonde e modo wonde kadi o nani dem ngal nani hala kala cekaka waddi non leydi Mauritania bibbe Mauritania be nanobe dem ngal mengal e wobbe nani ton be nanani dem ngal mengal ina kaani darade woto pinal mabbe momteede joni joni lenyol mabbe momte joni joni sabu so dem ngal ngal waylamo watta may e bindinaaji dem ngal gongal hanti fillite ko jangi no yede demgal ngal don tan ko heddi ko momte wadde ndeke tay fulbe nani der en bare mali tay fulbe mbari no mbarano ma der leedi Mauritania tawi ko kure e chondi e jamde mbarano e pitali mo en dedede e sekede fecede habe ngasi ha yoga be mabbe mbara gol bargol gol do lawol be ngara non e pinal gongal e mbadi gondi e yeso wongo taw e be mbarda dum lenyol taw aduna o yawata dum tinte kono dum mi sikki to tawino hollitanoma pelle mawde gonde e der aduna he jogide hujja wonande kala lenyol ina jogi ndimaago mudum tawata ben ballataabe e der fere de be ballata de badata de ndeke ma be balle dum don darto kono bela tan bibbe Mauritaniaabe bale wonbe der leydi ndi baawa daranaade ko e mu'en ha palo dum do cikkuden ko ina wayi wonti ko hunde ne ganduɗa kam ndimaago e neɗɗagal hanani jabde ɗum hande ɗo aduna o yarata ɗo yaraten ɗo goto fof dimo e hoore mum goto fof ina jogi ko wiyete potal e nder leydi bandiraɓa wadde honani leñol men eɗen jii ɗiɗo duuɓi tati ko mali tan wonno piyande yimɓe ne nana wareede hirseede leñol meɗen ina barmine no hoyne ndeke ha joni dum dartaki be do be ganduda libi e hono wiete no Ibrahima Keita ndeke mataw arbe njodi be do haybe do kay ina ba ina be mbadi ko buri jazze ko ibiye ka wanno ko sabu tan e der hecci hanki tan battido sagataabe ngala e wuro tawa ko ton ngam wi'ede ko ɓeeɗo woni jihaadi yankoɓe ɓayde kamɓe jiɗi warde leñol ngol ɓe jiɗi ngol hoynude ɓe jiɗi ngol bonnude
be tuumi dumen ko wiha wiyede jihadi yankobe ha wonta aduna o fof daro hantina haba e goldon leñol saade tuubo ko be jogi kambe oksidanto en jogi tuuma muyaji e leñol fulbe wonde ko anbe mabbe wonde ko be tigi andube mabbe kollibe ko be kibi bonnande be ko wiyete intereji mabbe en der leydi afrika ko be tan jogi fodde e mbawko e teddugal e ciusal ben don wawde salade peje de be badata de ha be nyama afrika be koyne afrika be pewji feje non laabi fof dewrtede fof be ndewa ha be mbawa addude ko ina usto goddo leñol wala ko ina hoynangol wala ko ina bonna ena dartina lawol mabbe to be pay wonti non be yeewi burnobe lode burnobe fuuyde e der leddi dibe koddibe burnobe hen jaase hettude les wayannobe heegaabe tampube be ganoda ngala be gemmi dumen walla be ndadi dumen be toti dumen kure e chondi be ciusni dumen yaade hanti jarani ko don danno odon jaha leydele jarani ko don juloyo fulbe nani ko jawdi hawa ene leydi yetti e kure e chondi pa e mabbe kepdo e mon nagge fu ko kayum je kepdo e mon kanye ko kanyum je kepdo e mon leydi ko kanyum je kulbinebe bittebe itte pitali mabbe hay hunde tawata on hen mbela leydi ndin don mali ndi ala yimbe wiyetebe cadre en jeyabe ngel goldo liñol wawbe kay hayso tawi yettani kuri e chondi mbawa darade e der aduna e fof ina mbada jewti no kolla aduna o ko beedo mbadata e bonande e hollude minen min gona jihadi yankobe wadobe jihadi be ko leptobe amen na leptirte ni leƴƴi goɗɗiɗi mbela ɓe mbawa hollude aduna o ɓeeɗo wonduɓe jihadi yankoɓe leƴƴi gonɗi e nder leydi mali ndi fof e burkina faso fof leƴƴi mumen fof nani jeeya e ɗeɗo pelle wiyeteɓe jihadi yankoɓe mbela ɓe penna ngol konngol mbela so ngol fennama ɓe dartina golle ɗe gam amde wiide no haɓara e fulɓe wiyede koɓe jihadi yankoɓe wadde on saha ma ɓe mbaw dartinde ɗo koɓe mbaɗata ko so ɗum ala aduna o fo yanane joni kay wona koɓe mbiya jihadiyankoɓe ɓe mbardete ɓe mbardete ko añede yiɗde ustede walla ittede aduna he ko ɗum woni ngoɗo miijo nden kadi eɓe jogi kadruji fulɓe jeeyaɓe e nder aduna o fof wawɓe darade tawta kadruji malinaɓe ɓe ɓe kolla aduna o ko mbiyaton oɗon paway dow amen ko onon aduna o yiɗi wiide ɗum holko jiɗɗon ustirde amen holko jiɗɗon halkirde amen ko wona kam wiyede jihadiyankoɓe ɓe kolla jihadiyankoɓe min galda e mabɓe hande min galda e mabɓe janggo so tawino bo min kemno kuri e chondi min mbawi fiideɓe min kaɓa e mabɓe gam ɓe bonni dawol amen ɓe dartini gueɗe amen ɓe ndendini amen e aduna o foof tawi wona gonga jihad de min mbaɗanno ɗum nde yawti min mbaɗi komin mbaɗanno min gayni hande kay min goni tigi koye yiilade yiitude leñol amen e ƴewde nomin ƴellitiri pine amen nomin juɓɓiniri diine momin jogi momin tawri mamiraɓe amen woni diine juɓɓuɗo hande min cohlani diine goɗɗo min cohlani laabi goɗɗi min cohlani peeje goɗɗe e islam woƴi amen hande ko leñol amen ngol mbaɗa ɗum jewte daro kollira aduna o ɓeeɗo waɗɓe hande waraɓe ɓe ganduɗa ko worɓe ɓe duuɓi capanɗe jeenayyi e jeenayyi e wurɓe ɓe duuɓi capanɗe jeeɗiɗi pawɗi e cukalel e cukalon koye ganduɗa ko duuɓi jeeɗiɗi ɓoli dañi mbela ɓeeɗo no mbawi wiyede ko jihadiyankoɓe en keeɓi kadi leppi ɓiɓɓe dogon en dariɓe mbi ko kamɓe tigui ƴetti jawɗele mabɓe ɓe joɓi ɓeeɗo militaire en yo jaaha mbaranoye ɗumen ɓeeɗo fulɓe ɗin leppi foof soɓe keeɓiɗi beela ɓe mbawa yaade ɓe kolloye ɗum e tribunal leydi mali walla jogiɓe ñawoje leydi mali walla gouvernement o e hoore muɗum wiye ɓeeɗo mbi ko onon ɓe boni boni haala o wi ko kamɓe jeeni on onon militaire mali en yon jaaha mbaron fulɓe beela ɗum ɗon en ngala fodde en donki ƴettude kuri e chondi joftoɗen en donki kadi hay kadruji meɗen janguɓe men ngala hande ko woƴi ɗumen so wona
ɓeɗo militaire en yo kullu ɗumen ndey woteji mbaɗoyte ndey woteji mbaɗoyte ko ɗum woni cadre uji mali hande ko ɗum woji ɗumen hono élection waɗirte haaɓe mbawa laamoyade kono haqqillaji maɓɓe ngala e ɓe ɓe poti laamade yogaɓe hen nani kirte yogaɓe hen nani mbare hono ɓe mbaɗata ha ɗum ɗo darto yoɓe kaaldu e ƴettuɓe laamu ngu itti e juuɗe oya to bonɗo ɓurɗon ɗo jasde ha yimɓe fo tuumi bonande makko ha o riwa o itta ɗon kamɓe lomtiɓe ɓe ɓe mbasa rewde laawol ngol on ɗon rewno ɓurgol kadi bonde bom ko on ɗon rewno beela onon wonɓe nder leydi mali wiyoɓe kon janguɗo so diine janguɗon so tawi ko français walla anglais walla ɗemɗe e goɗɗe ɗe janguɗon pine goɗɗe ɗe jogi ɗon beela on mbawa ɓayre son noddi on mbaɗi parte yimɓe fo mbaɗa pirti parte doga tawtoye on beela onon jogi duɗe so noddi dente mon dayiraji moɗon beela talibaɓe foof ndewata caggal mon ko onon goni anduɓe ko onon goni ardiɓe beela on mbawa darade kuccitone e nguɗo laamu mbiyon ɗum ko tawnoɗo ko min cikkanno son gari on dartinat ɗum kono wona arde oɗon mbaɗa ko ɓuuri ko bonde ko ibe ka waɗanno ko holko hol nde deƴƴere ko firti holko addani ɓeeɗo wonɓe e nder leydi mali ndi darade e ndeɗo feere ɓe kalan ɗum leydi laamiɓe leydi ndi ɓe kollita aduna o foof ɗeɗo gueɗe nefniɗe bonɗe mbaɗate nder kono ina deƴƴa ha joni bom watti joni ko bamarankoɓe ni kalata inde fulɓe wonde ɗeɗo gueɗe ko cofɗe ɗeɗo gueɗe ko bonɗe ɓe ganduɗa tawa ena jeeya e nder leydi mali gona fulɓe kono jii ɗum ɗo kam tawa ɓe gona leñam leñiyankoɓe ko ɓeɗo gonti joni dukoɓe inde fulɓe holko jagguiɗeɗo kunduɗe oɗon e nder guure mon mawɗe on mbaretake on mbarantake on keɓtantake on keɓetake kono noon ɓiɓɓe leñol mon ɓiɓɓe yummiraɓe e ɓiɓɓe babiraɓe mon onani kalke enorde halkari oɗon jogui moyen oɗon jogui peeje wawde ƴettude micro ji kaalon oɗon jogui wawde wadde seppoji oɗon poti dillude e nder leydi ndi oɗon poti ɓangguinde ɗum ɗo gullon aduna o foof daro holko nde deƴƴere mumen bandiraɓe ko musidɗo mon Dono sampate addanno ndeɗo jubbande fanudu ɗum e leñol ngol heddi ko inchallah to allah jaɓani en so gueno reeni en waɗi cellal e ɓalli men kala ko nanɗen hanti e leñol ngol en gartat kadi haalde ɗo e ndeɗo tufde wiyetede haalanam haala men on jarama.